birama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanni ko artin ko tinni ko dae ko nanni ko ana wana gido hande kanyo jango hande kam nyala moni weli en ɓuuɓani hoore mum tan wallahi mi faami nder ko waji ɓen dogata ko mbiyami hen dogana Fouta kamɓe fof ɓe mbiyen Dakar noon machallah tawde korka cikkanani koye dabbude gonta a humtor jiiɗa ñamde donka jiiɗa yerde donka ɓeeɗo guntori ngoye nguleki tey Allah woni lamɗo Allah hen wawi min goni leeɗu korta min wonma e jangol jaayef frère jawari kala ñun dañ lay majal pour luñu suukar ay café gi rek suukar café waaw suukar café dañ cey Sénégal ndi leydi fof ko ɗo yiyete mbiɗa an ngane père ñu suukar café gi nañ bëgg nga mottal ko suukar café suukar café an kam baboyam onon kam yéen café ɗe mbatton suukar ɗe mbaɗɗe jogoɗade sabde suukara tos ñun dañuy jàppale néegi doole rek wor ba ngoon jot amoo foo ndogoo dafa métti te yenn yi dog da leen di fekk si oto yi moo tax ñuy fas yéene nii di boole luñ am ak luñ amul di créer benn petite marmite di kër pour dundal e bone onon ko marmite poche uji mon mbatton yen sen marmite poche ngeen di def waye sukara koor taw oɗon kutoro yimɓe ɓe on keɓat mboɗoni poche mo coodi a cigarette aji ɗum mbatton an mo yimaɗe an jokkani en ɗam li yen warolen ko def ay haale ndaw oɗon goni wutan café suukar oɗon poti liggoyade on keeɓi ɗo e suukar café dañuy liggéey ba wàcc dajale luñ am pour teg café gi es bi ni mburu yeeg yëpp man na café gi rek moo manqué suukar joni aɗa goni han min man am na haalis he heewi ma joyi kalis kono noon min kalisamo de pour cukalel tokosel anani nga wara dem liggey jogoɗa lehil ma aɗa wiya suukar kolko mi tottani tos waaw yàlla jeexul an mi tottani joni ka jiɗɗo heftude daga buga nanggu walla dagma buga agressé walla hollum ko woni maa ngi jégalu bu wér jégalu mi sa diwaan maa ngi jégalu bu wér a jarama yow ɗo an kama police nanguma Ramtulay Argay hayyuma bandam hayyuma wona selli alhamdulillah en jetti Allah ana wayrede wona selli alhamdulillah en jetti Allah modu machallah en banduri abbuka nangi abbuka sed wallahi wona en jetti Allah ko modu machallah alhamdulillah en banduri wallahi mo machallah alhamdulillah mi yalimi yafima amin ya Allah amin ya Muhammad amin wallahi ramara an kayni haqqi alayma ko min ke fore widem aɗa yarlo aɗa yaafo haqqi alayma nde wonno aɗa gondigoni muusi kadi gilla kadi Allah ittimi toon aɗa andi no umrimi toon nde sababu ni mi arani toon eyi wallahi kono kam mi yi musidɗo Alsan aɗa tampere no mbaɗa tampere aɗa selli kam wona aɗa selli yettawal muɗum jaam alhamdulillah mais kam ko ardi foof mbaɗa yuma aɗa yarlore yaafo e lewru korka mo gonɗen nduɗo saabu ko lewru korka daari ko mbaɗa sikki en jindiran ene woodi ko mbaɗa ñaguima yaafoyde par ce que hayso ko ñalawma goto en gondino walla en mbaldino suudu donc aɗa yarlore yaafo haqqi gondigal neɗɗo kam timmani kadi somi jumani hay galle meeɗi filmodirde min e ma kadi aussi mbaɗa ñaguere yaafo no hannirtuni voilà kam aɗa yarlore yaafo baba ko suude ko feeñi baba haqqe ala hakkude men baba an ka moƴƴo maaro kay kono aduna yarini tan baba an haqqe ala so tawi ko min tan e ma so tawi tan ko an
e min so tawi ko an e min baba haqqi ala kun men baba tawi ko an mi yafima ko suudi ko feeñi baba non an felima de seram ala anda kadi felima ban mi tan felimi sabu ali ko galle wonno gonga ali geddi wiino hoto fuuta dekete hoorani o arti o woni do maɗo ɗum wona ko feewi ali gonga de ɗum yoɗani so felliti kay omo wona ɗo o heddo ɗon tan so tawi o wiyoma hoto fuuta kadi o hoto fuuta kono somin cikki o yeehi dekete o monɗo maɗo caggal ɗum nde tintumi ɗum nde ɗum muusi kam temi felima kadi ali gonga baba mi heeɗi ko kalɗa ko kono ko gueɗe goori tan ka suko ay dende oɗo kala ko ganduɗa e makko mbaɗa ndema ko daɗi ɗum ay dende wallahi mo anno ko miino jonde ɗum nde wonno ko rawandu dende ko rawandu dende hay ullol ɓuuri ɗum rawandu ɓuuri mo ko juude laasi teguir juuma ngo koɗo heɗum aɗa andi ko gonɗa hen non heɗum ana hol ɗum nde wonno aɗa Mamadou aɗa andimo min gandimo ko neɗɗo mettuɗo wondude ñanden ni min jiiɗorino min dokkodiri juuɗe min jaafodiri kono noon elle ko hande ɓuuri bonde hande kala komin gasi omon ubba aɗa andi aali mo mbiɗa o guila ummi toon woni koto am ɗo minan gondi emin gollida omo adda yimɓe ene liggane hunde emin keeɓa hen komin ƴakki e komin neldi galleji kono Mouhamadou kala mo yi emin dardi o hoɗen jengol wiimo yo tinno hara so gasi yo gasat min kaɓino gasi yo gasat kadi julɓe mbaɗetani kala ko min gasi omon ubba ay mawɗo so dañi sutur kanko rokki ɗum hoore mum a fiya kam ne non en keɓdata roon jikkuraɓi non ani hol ɗum min mboɗam haalde dow jaam ana wawi haaldude dow jaam ko mbiɗama ko so derdima onon ɗiɗɓe a wimo noon wona haajam mais kanta min a huccitaki yam aɗa wiyamo ko ni walla ko na ko kalanno ko noon ene rabɓi woni holɗum a waɗi ko beeleɗa a yalti galle a woni galle goɗɗo ɗum ɗo ko mbiɗamo yooɗani saɗa wela saɗa metta yooɗani kadi ko mbiɗama ko an woni ɗum ɗon saabu sa wonano ɗum ɗon a waynita ko aɗana yaaha aɗa wona ɗum ɗon baba ko tongu desi warta koye teppere jomum baba darde mi an noon mbaɗa hedra kono wona mine ma ko mine denɗi a famɗi ko gonɗa ko noon andi gol ɗum an ngay mara ko defraji ɓor jarama ɓor mais ko an raabi kam ayi an dañƴo 80 combat 80 défaite min ko on combat daññomi temi acci lamba yaga mi liminoma de minoma ɓenni entraînement wonno l'essentiel ɗum ɗo fof ko détat uji baba nda horma entraînement wonno mi yiɗano hoyni ɗum en tant que coach so gaccirmi ɓendir noon baba mais andu ko kam accu haqqille ma jinmi haalandema ko ɓeɓe oho jarama ya ilaha illallah nani a ƴufnani ɓanɗo lewe ñamowo ponche an wa nafata an wona e wuuro wona e ladde maro a simat ɗum kam mbaɗa jaɓanamo ko woni foof ha heddi toñangue kam mi yadata hen e makko hande mi yadata hen e makko janggo temmowo accu ɗum so Allah jaaɓi ono noon ɓaɗani ni hebde ala haɗa kay gasi ete ay so oppani jikkamo o hoko wartata yo accu koy seyɗani ɗo heƴani tan natata gonga wonduɓe kadi mbaddata andani mbaddata gonga on lawodirino gasi hankadi kono mawɓe hellifa te mo woppu ɗum so Allah inchallahu ko ɗo woni galle wallahi ko ɗo woni galle o eyyi mi salmini ɗo woni galle o salminima a jarama inchallahu a jarama seydi dia a jarama dia wallahi haqqi ala e ma inchallah wallahi inchallah a jarama guiɗo a jarama wallahi a jarama no feewi moƴƴo woni ɗo mo honum ala debbo moƴƴo mo honum ala debbo moƴƴo mo honum ala debbo moƴƴo mo honum ala moƴƴo mo honum ala jawdi moƴƴiri ndi kay machallah jawdi moƴƴiri woni ɗo ndi kay moƴƴiri woni ɗo yo Allah waddi jawgal manggal da ndi leydi ko ñin fo aɗa ko musma aɗe foof aɗa koye musma assalamu aleykum wa aleykum salam no mbaɗɗa sabina afo Moussa aɗa selli mawɗum jaam tan ni tabarikalla alhamdulillah an piisi nan ɗo piisi woni holon ansan ganduɗa alsan yalti ɗo guila niɓɓel suba omo heppa ko wiyata o wakkim sakkos makko yalti min wiyamo arɗo hen o yalti ɗo de o wayna himmin ni kono kam ndew yahanne min mi yimo kam omo yaha so waɗi mbiyami adi ndowde argue jaafoɗa kam argue seeɗa argue joɗɗo mo sohlunma seeɗa jamma
jambolo an kam tawde an kam mi yi tekkeram de Allah ne waddi on machallah gili garɗa ɗo faade joni on ceertani oɗon nadda oɗon jalda kadi ko wiyaro mon galle mon kadi ne heewi joni on mbaɗi noon namdadema tan saabu min ko lewru korka dari ho mbayrami yiidema ko kejjari jiiranmomi ko saaha kumtari joni noon somo hoora walla hoorata ɗum woni ko loskanmi est ce que konko mo hoora ba pourta a yi ɓalal ngal tan jewɗa ɓerde nde mais batti on banggue kam Allah ne wallimo sirsuno minen kam min gondi ko minen gonna guila subaka ha waktu kejjari nden tan mbayram yiidema kadi ala ko mi yanamo ñaama yanamo yara o hoora ene laama omo hoora min wima mi anda de kam so to moɗo tuuri kewɗo kono kam ñamde yarde ni kadi mo juula kadi min wima haami daña joni an ko wona ɗum ko gueɗo gonguel no woodi ɗiɗo dumunnaji ko wakkoro sakkos omo yaha omo naata omo yalta ko ne heewi te ane makko fof gondi anne kadi sahaji oɗon garda oɗon mbakki sakkosaji joni min nene omo woƴƴi kam mbaɗa yinno andude kam mbar kam seyɗani nannani on ha mbattuɗon yeede simmeji ɗi walla ko loggere ko walla ko bonnata nan eyyi simmeji bonɗi ɗi ɗon tan haala ɗuman min jiranɗo haala jenan ko ni wonno min haala jenan ko ni mi forani mi fewi quoi mboɗo waɗi épargne worma on banggue kono ko kalɗa ɗo haala simi ko bami vraiment min becci kam en seeɗa quoi ɗum ɗo ko tumde neɗɗo ko tumde yimɓe minen ko kala o yorande on neɗɗo kam mo sa sikki neɗɗo kam sikku neɗɗo e goɗɗum ganduɗa kono civilisé kono simme en yamba en saabu neɗɗo wakki sakko baba ɗum ala komi namdiɗo mi hoolay o wiyanimi ko ɗum o waɗata aɗa wawno wiide kay mbe sakko saƴi ko kalis min gaddi walla goɗɗum ɓuura yodde wona kalis kam wona ɗum saabu meeɗa wiide mi da wallitore dépense kono kalɗa ɗo ɗum kam vraiment min kam jaboraka ɓe gum jogoran jabaɗemo hen ɗo tan kay bagiran mi wiide yimɓe mbekko yammaji ɗa baba ɗum waɗanni ko minen ɗum waɗa haaldude wonta jaam mbimaɗa foti namdade saabu kon ɓes gam son mbaɗi ɗo ko boni joni janggo e jaam so ari ko min tinata ha te neɗɗo ko waɗata ene yiiɗa hay goto anda ko kay laaɓani wona gonga ha te keɓe gotum konko woni alsan woni konko kamɓe ɗiɗo fof nandi wonde tek an kay yango ni mbawɗa wade an a attadi bamma sa artuno bamma a jabortami no jaborɗa kam joni ɗo henni kono noon ya aduna ni yeeso mon de mimo nam ɗum ko fof ko ɓuuri yidde on pewtam joni noon neɗɗo a yiiɗa ɗo feewa o sikka ka gaña makko kono mimo tawta noon mi fellittu noon mi namdomo saabu ɗeɗo balfo nani e hooram he mi namdomo holko woni dow mum naata yalti o sakko sa yiiɗi mi andat ko ɗum woni mi andat